A soodu mango? Eh? Sooda. Ah, Angon jelu. 25 000. Sinima njano woni Conakry. Jam e kise mon, mi salmini on, Allah ɓeydu jam. Haray ɗe ko mangooje tawaaɗe e mango greffier ɓurɗe welde. Kono mi ronku hawrude e jus majje. Haray noon hiɗe jaali ka meɗen ga moƴƴa noon. Hiɗe rimude moƴƴa noon, no yeebaade, no bonde. Haali bi khayr. Haray vraiment ko mangooje duwaaɗe wattaneede yila e mum muraadu moƴƴu. Sabu noon, hiɗe mari dakamme moolanaaɗo. E Conakry lanndo ɗe, no bona Fuuta ɗo. Mango njelu. Lambañi ɗo plein saay mango. Mango njelu. Joyi 20 000, mi jali taw, min ni. Ko ɗum waɗi mi woni Conakry, ko mi woni mi ƴakkaali mango. Mais pourquoi? Ndaare ɗum ɗo no bonde. Fuuta ɗo. Bonde. Hein? Pourquoi? Ndaari mangooje no laɓira. Si portojo ari yi ɗum ka men ɗo, o hutoto en, o huto laamiiɓe en, o huto patronji men ɗi fop. Hakkunde en Allah. Saakuru def mango. Are. No yurmi. Ari mango seeni. No bona ley ɗo. Hey, ley ɗo o ƴike. Ɗum mi tawi mi ettu hay ko ɓennda, ko mi waɗa ɗum ɗon e saakuru fii. Wona nde ɗo en janngo ni, so a yii nde, a reparti on ɗo. Lanndo nde Conakry. Amay? Ɓe nde ɗo ko laɓa ɗo, wa. O wootere 60 000 Allemagne. Settere ya won. Awa mi holla on ɗo ko honno ɗum ñaamirte. Hara lan heɗintinende on yewtere ɗum. Ɓay buy no sikka ɗo ko commentaire ji maɓɓe ko ɓe yennata yimɓe wondema ko ɗum wonde liɓande dépense ma ngurndan jama on. Ko miɗo anndi tun buy no tampi no soñji. Sabuna, voilà, no vidéo na. Karawni ko waɗi. Heɗitoɗen ɗo. Lan e addande ɗo karamoko Paate ɓen. Min kadi mi yi'i. En fof ko nokku ngootun iwɗen ka karamoko Kambel to. Donc, min ɗuuɗaa ko mi ɓeyday ɗum. Ah, min ko huunde wootere tun mari ko mi lanndo on fow, on fow. Ko yo on ndaaru ɗum ɗo. On hi'i. On hi'i ka on ndaare moƴƴa to zoom on ɓannon haa yi'on. Meɗen suti, meɗen suti, meɗen suti. On hi'i ka? Ok. Ɗum ɗo ko Wadadi Game. Ko kanko ɓe interdisani ɗo waɗugol concert ji makko ɗin, toute activité ko duwa waɗde fof o blokanaama kanko. Ko blogueur jo hombo ma artiste jo hombo yiɗon no dari no sutena o? Min ko question mi landigoy. Ko hombo yiɗon no sutena o ɗo? Sikkuɗon o hannde hara wino ɗo Dumbuya kanko kadi o yahi ka Kambel ɗo ɓe sonki. Arayno hannde alaa ko o alaa ka yennede ka réseau. Kono ɓaa ɓe blokanimo activité makko on ka o heɓata kan kadi arsike makko on ɗon. Ko hombo yiɗon no yalta inna way ino suteni o, yo wallitoɗen mo. Parce que huunde CNRD blokira o, sina ɓaamo opposi e fenaande maɓɓe nde. Ina goonga ɓe blokiri mo goy. Parce que ɗen anndi en fof goɗɗo yimiiɗo golo geme hoyre ka. Est-ce que on ɗon o blokanaama activité ji makko? Awa ko deux poids, deux mesures. Ɗo yon sasarno ɗo e Paate Moloko, taske moƴƴa miijitono. Anndon hii Paate Moloko o yimanino Hajja Halimatu Dali. Ko jelo heɓuno e ɗum. Lagine leydi mum ndi woni leydi hypocrite. Ko fanni maɗa wondi e maɓɓe. Ɗon haray ko a moƴƴo kono a waɗantaake fus. Ñande sansuɗa yawɗa ka moƴƴan ma an tun wo, hay si moƴƴana fo, an tun ka moƴƴan ma wo. Nden ñande fof yalta e traita ma ɗo innde ɗen jeenay sappo. Fof no anndi. Mo yaaɓi nene mum e baam mum, ina goɗɗo goo accata. Anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sahaabaajo lanndino ɓe, "Man haqqu nnaasi bi husni sahabat?" E tagu Allah ngun fof ko hombo ɓurata moƴƴaade e mum? Nelaaɗo maaki, "Ummuka." Sahaabaajo lannditi, "Hombo kadi si feƴƴii neenan?" Ɓe maaki, "Ummuka." Konnguɗi tati si ɓe inno e baaba en ma. Neene no teddi goy. Mo hendike neene mum e baa mum yaaɓi ka leydi fii Dumbuya. Min ko honɗum min mari ko mi inna e o? Wa billahi alaykum, hakkunde mon e Allah, ko honɗum mi innata e o? E Alhaji, ko wiyetee ndimu kon, ɗum fayda e gino Lagine goy. Ɓe faamaali, ɓe Ko wiyetee dignité kon, neeɓataa lanna e sarde. Hara hannde kay ɗum a ɗaɓɓiray ɗum wa ka baawdi. Wa jaama. Ndimu alaa. On yii. Donc, alaa ko felen mo ɗo haa. Parce que eɗen reeni ɓe CNRD woni e blokude ɓen, Dumbuya ɓe blokata ɓen fewndo ɗo. Fii ta ɓe waɗu activité ji maɓɓe ɗin, waɗa des gamin. Ɓen ɗon hay gooto alaa yaltude waɗana ɓe vidéo soutien. Na kadi ɗum Gooto alaa ɓe wallirde mbuuɗi kadi soutien. Ɗen anndi le ko activité musique maɓɓe on ko ɗum ɗon wurni ɓe. CNRD kan non ko yon anndu ɓe waɗira ɗum ɗo sabu justice ko tooñe ɓe woni e waɗde, ko l'injustice ɓe woni e waɗde. Parce que si tawno hii ko gimi ɗi o gimata ɗin ko hoyre ma piiji goo no ton, goɗɗo yimii ɗo yenni yummiraawo ami. Yummiraawo ami ɗum. On yi'ii mo? Ministre ɓe ami ɗum. Ministre ɓe ami ɗo hoyre. Ka hoyre yima ɓe ami. Ɗum ɗo fof na problème no. Parce que ko woɓɓe goo wona yenneede. Jooni non yenneteeɓe ɓen, ko ɓen waawa. Wona ɓe yennaneede ɓen, ko ɓen waawi. Ɗon nande ɗum. Ministre ɓe ɓen ami, yummiraaɓe goo ami, e hiɓe. Ɓe fof ɓe ami. Donc, haa min mi ɗuuɗaa ko mi yewta e karma ko paate. Ka. Mo hendike neene mum e baam mum fofii ka leydi, yaaɓi ko haa ko wojji. Min mi alaa ko hunduko ko min nayaw. Allah ko seede. Ko mi anndi tun ndimo, yo Allah artiran en, kono woɗɗike Lagine. Naam, bappa. Jam tun. Miɗo labbi, har noon miɗo faala yaade, kono miɗo habbi programme seeɓoto toon ko mi naɓora. Ka kiikiiɗe ɗon faalno yaade, kono bappa ko joom ɓe noddi, mi nodditii ɓe ƴettaali. Bappa Alpha Mar. Si tawi no woodi ko naɓorte, ara mi naɓore. Si tawi ko fii ma feeji, ɗum ɗon ko ɓe woɓɓe ara, fii, spécialement fii mum. Si tawi wona bireedi ma piiwoy goo ni, naɓorte mi sooda mi naɓora. Jooni ko ɗum ɓimɓe subaka si Allah jaɓi. Awa, jooni waɗde ɗon anndinomi. Njaaraama. Jam e kisee mon, mi salmini on. Aray on nani ko oɗo yewti ɗo kon. Fii oɗo wiyeteeɗo Wadadi Game. E min hay mi anndaa ɗum, miɗo waɗi vidéo ɗe balɗe. Fii jonnugol mo quelques idées. E kono jaka, jonni lan dut, bugiiɓe mo pootiiji ɓen e kaaƴe ka concert Lil Fresh, haqqilan jonni aray ko infiltré, parce que mi yi'i résultat mum on ka yalti. Est-ce que on faami ko min wolde ko? Mi inni, jonni lan miijo bugiiɓe mo kaaƴe ma pootiiji, ndiyan ka concert Lil Fresh, jonni men yi'ande wondema, pellet, wona fanɓe Striker bugii mo ton kaaƴe. Ko winda kon ka kaydiiri ko men jangi ɗon ko. Ko faaminaa ko ɗum waɗi kon, waɗi mo ko ɓe waɗi mo ko. Pellet sina njofoojo jaɓataa ɗum. E jooni non onon ɓe la'ifuuɓe wonɓe e ɗi réseau ji, wonɓe yennude Koto Paate, yenna même, yenna Musto, yenna oɗo honno. Kala artiste, Mariama Kankala ɓe fof, si ɗon dunci, si tawi kon ɓii lasili, wata niɓɓu weeta 500 millions walaaki juuɗe Wadadi Game, ko feƴƴinira kene, si tawi kon rimɓe. Ene on sikka koye commentaire we mo on, on sikka ko ɗon ñamminde yimɓe, la'ifuuɓe. Vous pensez quoi? On annda honto système leydi ndi, Fulɓe Fuuta ɓe no yaltude wi'a on ɓe faami. Si ɓe jogii, awa ko mo wa'aali non o wonata ɗo. Ko ɗum fewndi, ma ferma sekko makko. Si goɗɗo wonɗo Lagine ɗo yalti wi min, laamiiɗo leydi ndi no ɓural lan neene an e ben an, no waɗde piiji, ma no yenna woɓɓe fii tun, on sikka honɗum? Ɗo anndi ko honɗum leydi ndi laamora? On faami, on fempi yaasi ɗo, ma hay si ɗon fempi nder ga, fuu so on anndaa ko no feƴƴude. Hiɗon jooɗi commentaire o e bimbi e kiikiiɗe. Hiɗo yonna neene yimɓe, hiɗo yenna yimɓe. Est-ce que ko ɗum ɓe ñaamata? Est-ce que ko ɗum woni ɓe wurnude? Hannde ka fewndiɗen ɗo, no woodi ko goɗɗo fela goɗɗo. Mais yi kon no yennude, a imamuɓe mamum jaɓuɓe oto. Ho, ndimu, gonga ko ɗon wolde ndimu, ndimu. Ndimu quoi? Ndimu quoi? Onon sukaaɓe fof hannde ko gaynuɗon ko yimugol zouk. Jamais ɗo waɗa musique de révolution. Ko yimooɓe mamaya, tournooɓe pese, dimbooɓe boɓi. Onon goɗɗo waɗana on cippiro la'ifuuɓe. Vous pensez quoi? Si tawi ɗon rinɗi, na gonga makko gooto waɗaali e vidéo soutien. On s'en fout de vidéo. C'est pas les vidéos mange. Wada hannde fawaama alamaani. Mais yi'uno Sénégal ɗo, un gendarme, colonel Ali Touré, ko waɗano sanction. Sénégalais mooɓanno mo dépense ko ñaamata duuɓi 10. Et dans 48 heures, ɓe évalue ko yoɓete kon, ɓe waɗi ɗum fii duuɓi 10. Ɗi mooɓa o hendi. Si tawi kon ɓii lasili, hara na sekko no waawi cippiro fii yo goonga tabitu. Parce que ko gimol o yuɓɓi. No wiyeede Simandu 2040, kanko o wi Simandu 4024. O waɗi ɗum e gimol makko, yaltinen ngo yi'on. Rien que sanctionnamo sina ɗum. Si tawi kon vrai ɓe. Ta niɓɓu weta, fanɓe makko e ko wona fan fof, onon wi'uɓe ɗon cippirande gonga. Yo leydi woni état de droit. Yo wonu démocratie. Hein? Yo moɓinire jawle o hendo. Ɓayru ko ɗum ɗon nafata mo. Vidéo serve quoi? Aɓe yaltine gimol ngol. Si tawi de ɓe supprimali, parce que hay chaîne ji makko ɗin e menacé. Gasa ɗum fof ɓe ittay. Jooɗagol ɗo commentaire ji. Soutien à toi, ma hunde karunde. Vous pensez c'est ça on va manger? Bete, chaîne makko, bete no woda ɗo. Voilà. Mara Bole. Ayi. Awa. Golo Geme yalti nder ton. Ko sabu o son ɗo. Kono ko winda kon ka fawa, ko fawa ɗon alaa maani on. Wonaa fii o son ɗo wowla en. Yaltinen janngen. Ɗori tun e page o, ko naatirɗa hannde wo yiɗa Paate Moloko no wenga photo ma ɗuma, ko yenna ɓe mon nene. Jooni noon onon kon honɗum e yimɓe? Onon ɗin bareeji wonɗi waɗde ɗin koma, onon kon honɗum e yimɓe? Goɗɗo daro, o wi'a min kaarijo no ɓural lan nene an e benga. Yi'on on vidéo, yahon yennon nene on kadi. Onon ko, onon, vous raisonnez comment dans votre vie? Onon ko honɗum e yimɓe? Hi? Goɗɗo waɗa vidéo, o wi'a min kaari no ɓurani mi nene an e benga. An hiɗa andi a jaɓa ɗum, nene no, wa nene ala, yaha yenna nene on kadi. An ka fatturu, an wona a aade, an ka inconscient, an ko duncuɗa wo ala. Kala jogiɗo raisonnement ko la'ifujo. On gayno, sina eesagol ɓaawo téléphone ji yennan mawɓe yimɓe. Kono gayno. Dimba boɓeele jooɗo e ñande bimbi e kiikiiɗe e wowlugol fii muguli. Tawi ko onon laamoto leydi wudde muttal hayat. Poro. Tumi ɗaɓɓita mi jannga noon ko alaa maani ko fawa ko honɗum woni ko yewta ɗon. Si tawi ko rimɓe onon wimɓe no cippirande démocratie ɓen, 48 heures, yo taw 500 millions hewtimo. Ko feƴƴinira kene. Poste o e mum fus duncantama goɗɗum. Na ɗum o ñamda. Yo. Min ɗaɓɓita. Ay Allah. Waɗi vidéo. Quand est-ce que c'est les vidéos là, il va manger? Jamais. Ça va rien lui servir. Mo Big Soule waɗi, Tijjani. Min mi waɗi, kono min hari wona objectif o, wona fi ɗum ɗa, few, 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 few. Miɗo heɓi 19 000 vues. Buy, buy, buy waɗi. Buy, oɗo Simba. Ɓayle pay koye buy fuɗɗi koye réseau, buy no waɗde vidéo ji. Mais c'est pas ça il va manger. Say kon vrai ɓe. Lancé cagnotte ji 500 millions juuɗe waɗaɗi game. Ko feƴƴinira kene. Ɓay na kaaƴe o ñaamata. Mango kadi feƴƴay jooni. Waɗe ɗum e ya. On te birdi ko yarɗa Mariama Kankala ɓe no nga ko yennooɓe nen makko. Onon ko honni yimɓe yenna ɓen makko. Ça va changer quoi? Vous pensez que les gens mangent ça? Ko sikka jama on ko ɗum woni ñamde, ɗon andi ko honno Lagine fewndori. Wonda. Ko onon woni bare. Onon yahooɓe waɗa vidéo, goɗɗo no waɗi vidéo, jonni faale mum e miijo mum yenno mo mawɓe. Kon bareji. Min ka wona yimɓe, muddal hayat. Ko ɗum goɗɗo ndaare naddal lan ɗo jooni vocal ko mi jaabi mo. Ko ɗum ɗon la'ifuɓe. Ɓe heɗo ɗum kadi ɓe ara e nantinangol ma goɗɗo ko yennuma. Min sokki juuɗe ɗum. Hein? Nu sokki juuɗe. O jaabaaki ko heɗite ɗo ko kumparti ɗum ɗo tun. Wonanɗa e hoynede ɗo a évitay ɗum. Nani. Woɓɓe ko yawi ɓe e Facebook. Ana wela. Awa si faɗi hoyreji, wonanɗa e hoynede ɗo a évitay ɗum. No woodi woɓɓe ko yawi ɓe hay mawɓe mum naafi mo ɓe yirini. Haray mi torike ma, yandi, wattay gila. Ndaa ko salmitama na ala to ndongo jam. Goɗɗo wata aybutude yennede. Wonɗo ka réseau ɗo wata aybutude ɗum nani. Wonɓe men yennude ɓen non. Miɗo yeeso Allah ton ko fof non. Ko honɗum kadi ndaarini on hoyre, ko ɗum heɗini on ɗum. Ko ɗum wonɓe heɗaade ndaara ɗum, ɓe wonɓe jonnude ɓe waɗu. Newnande ɓe sila ɗum waɗata. Min ko mon ɗo mi yaali ɗum, mi nanaali, mi heɗaaki. Ko onon yeeti, onon wonɓe heɗaade ɗum, ara yeeto lam, min mon nani. Voilà. Min ko onon sogolooji wonde heɗaade ɗum ɗin addanammi. Kono woni lan heɗi yeetaade goɗɗo no yende lan. Parce que kala yennoowo ɗo, moi je bloque tout. Si tawi noon ɗa yiila min kadi ko mi yenno bloque an. Ɗi falaqiiji en. Yimɓe ɓe alaa barki. Hein? Goɗɗo ƴetta mbuuɗi mum heɗo ka neene yimɓe yennete jirgite. Hein? Jooni a suusa yiide vidéo ka Paate Moloko waɗa. A suusa naatude commentaire. Ndaara bete ko kirɗinooɓe ma ɗuma. Ma jonnooɓe vrai raisonnement. Ko ni neene ma, ni ben ma, ni ma, ni ni ma. Wona Mariama Kankalaɓe, na Sengle, wona hay e gooto. Vous pensez que ko ɗum woni rôle, ko ɗum woni hakkil? La'ifuuji yimɓe ñolɓe. Ko onon non faaminanta goɗɗo ɗon kelɗi, hiɗon ɓendi. Ko honɗum anndu ɗon? Majoritairement non kadi ko ɗum ɓuri muusude. Majoritairement la'ifu, complet. Woni réseau ji ɗo. A ɗum are jonnon les vrais raisonnements quand même. I taafu en. Woni yimɓe. Min kala e mon, ko oɗo hattata, kala heɗiiɗo kam yenna, o ari o yottini ɗum yan. E billahi, wallahi, tallahi. On nanay ko yiɗa nande. Onon taƴooɓe taƴane lan ɗo. Min, mi yiyat alaa yiide ko goɗɗo layyenɗe. Min gooto alaa layyennuɗe. Onon non wonɓe heɗaade ɗum, ma ƴetta ɗum addanammi. Ñande goɗɗo e mo filli ɗum. Mi naatay e nder makko, mi jigi jiginnoo mo, billahi wallahi. Mi yeetoto mo ko yiɗa nande. Heɗagol hoyre yimɓe, ƴetta ɗum addana goɗɗo. Sokki juuɗe ɗum. Kere on yilan ɗo hande, o yi ko hoyre siŋilan. Hein? Haa hande min on en foti yiɗa ɗo, kaari no yennilan ɗo. Ye giɗo fulɓe, a yoɗa ko yennu maɗa. Giɗo fulɓe da, o yi ɗum yan. Hay yaayiraaɓe an no yehi ɗo haju, mi waynondiraali. Sabu ko ɓe noddi yuma, ɓe wulla, wo ɓe heɗike goɗɗo no yennude lan mawɓe. Ɓe noddi yuma, ɓe wulla ɗum. Ɓe noddi lan ɓuri appel sabu mi ƴettaali. Hay fii yo mi waynondiri yaadu maɓɓe ko mi waɗaali. Parce que je tolère pas ça. Yo goɗɗo heɗo ka yimɓe yennata. Onon alaa tan. Onon gonɗon, Yalla pahin ɗin kala heɗotooɗo ɗum. Kala heɗotooɗo la'ifuuji. Mi yedda commentaire ɗa hawra. O ti acca e naatude fii koma. Kala ko yowiti fii Lagine ko. E Guinéen. Commentaire ji mum acca e janngude. Jamais! Hay goɗɗo waɗi vidéo ɗon jannga Qur'aana, naatu commentaire, a yiyay pullo, ma Guinéenjo no yenni mo, yenni mawɓe makko. Enen ko bonɗen la'ifuuɓe. Fussaaƙi, si ɗa ɗaɓɓude fussaaƙi yimɓe, a fotti e jeunesse guinéen yilto. Poro! Ɓe faaminana ma noy ɓe waɗde combat beppaale bonɗe. Waɗaɗi gen lo wala, ta niɓɓu weeta. 500 millions. Ko feƴƴinira kenen alhaali makko, si vous êtes des combattants. Gooto e mon bet 5000, 5000. La'ifu en. Facebook guinéen ko merde. E réseau mum fop TikTok. Ko ɗum susta naatude ka wiyete ami ɗo. Ɗo, ka TikTok ɗo. Mi naatta. Ko merde tuyata. Merde, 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 merde. Ay ɗo. Ɓe waɗi ɗo abonné ami on ɗo. Ay ka ami ɗo, mi na ɗibbata ɗo fii yi'ugo vidéo. Fayda yiyay ɗo de guluuje, guluuje. Si woni rouge haa ɗuuɗi, mi ɗibba fii tu yo iwu. Ɓay ɗon si mi naati ko, ko Guinéen waɗata tun mi yiyata. Piiji la'ifu. Ko ɓeydata goɗɗo jamais. Jamais ɓe saakita moƴƴere. Jamais. Doppi maɓɓe bimbi e kikiɗe ɓe heɗo hoyreeji e nantinango yimɓe naɓa artira. A nani kaari ko yennu ma kon. Mi faalete, ɓe faamina ɓe waajoto ma. Mi faalete, ya evotuta goɗɗo yenne. Dimo wa min, miɗo waawi wonde ɗo fatturu ɗon kam yennude. Miɗo mari rewɓe ɗiɗo, ko mi jeune jomo 30 ans. Miɗo jogii golleeji façon façon, miɗo wuuri e jam. Fattuuji no yehi Europe no ronki hay no wuurira. Ngurdam mum fof no yeebi. Ɓen kala, ɓen ɓe yiɗata yiide sifa. Miɗo waawi janngude Qur'an, miɗo waawi tesaade, miɗo waawi firde Qur'an, Fatiha bi Rabbi Nas. La'ifuujo, no waawi la yi'ude min. Fatturu heɓiraandu ni, no waawi la yi'ude ron kam yenude. Waawa wonde. Waawata wonde. E si goɗɗo yenni lan, an artiranami, an ka hombo? Min du mi alaa yi'ude. Mi yi'ata ɗum. Hay mi yii ɓe ɗo, mi hawri e vidéo ji maɓɓe live. Ko ɓe woni waɗde, mi naata e mi bloka. On mo ɓe waddi live, ɓe ƴawi ka mum, mi blokay. Auzubillah, an non ara yottinanami. An ka hombo? A yi hande miɗo yalta ɗo jaabo, goɗɗo yenni mi. Ma mi ari ɗo, miɗo inna goɗɗo no yenni lan. Kere min na mi duwaɗo yennede. Min ko mi duwaɗo yennede. Si a annda mi haalane ɗum onon yottinooɓe ɓen fof. Min ko mi yenneteeɗo. Sabuna ko mi gaynuɗo, gaynoowo kadi. Ko mi gaynoowo. Min wonaa o réseau yolto yalta mi holori. Ko mi capable. Awa, mi yawde. Ko tracteur wiyetee nan. Yeeto ɓe ina min yo ɓe cippo ɗon. Way lan comparde ɗi live uji. Hatta ɓe yennami. Ko sama kala on ni, yo Allah pooɗu balɗe. E nder duuɓi seeɗa ni, na gasa ɓimɓe kikiɗe ko min ɓe yennata ɗo. Parce que ɓe yiɗa yiide gaynuɗo. Surtout yerujo maɓɓe, kaakara dimo. Live uji no fempi, no ronki e debbo gooto. Ɓen hatta yenna goɗɗo, rondi ɓe frustré, no fempi Europe ɗo e waalagol e location ji social. Meɗen wuuri Fuuta Jolo, ngurndan ndimu. Meɗen heccidi ɓe ɓura men hettaade. Hatta ɓe yenna men. Goɗɗo e mon si artiranii lan ɗum, o nantay ko yiɗaa. Min ko mari ko mi wi'a on, si tawi ko on goonga. Mi ronku yitde. Pay kunkun, wada. Mi wondiri Allah ko sabu ko yimi kon Simandu 4024. En anndi ko 2042, hein? Ko 4024. Ko sabu ko on gimol yima, o sanctionna. Ko winda ton ko fii public on yiɗaa mo, ɓe wikkaade mo, ɓe bugaade mo kaaƴe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono laaɓanii en jaka no jilli ka ɗuma ton. No jilli ka concert ton, ko wonanooɗo waañeede, ko wonanooɗo ɗaɓɓitaneede, ella hun ko fanɗi o fawe o alaa maani. E jooni le ko yimi ɗo nanooɓe soso ɓen fof no anndi ko yeetagol jamaa on ko woni goonga e fii projet Simandu. E jooni on fawaama alaa maani. Si tawii ko on vrai combattant, kala e mon blogueur marɗo fan e artiste fof waɗe lancé cagnotte 500 millions mbuuɗi Lagine. Ko o fokkintinira kene. Si wonaa ɗum, kala ɓiiɗo jokki général on ɗo, yennuɗo mo neene ma yenni on ma gusi o wota Allah accan mo. Parce que Lagine ko doole laamora, on fof ɗon anndi ɗum. Hannde média fof fermaama, on fof ɗon anndi ɗum. Ɓen ko honno woni feƴƴinirde? On fof ɗon anndi. Woɓɓe e maɓɓe dogi hay Konaake. Hannde woɓɓe i application woy fii Muna, mi annda Muna honno mooni. Woɓɓe maɓɓe arti remugol. Woɓɓe ni no jogii taksiije. On fof hiɗon anndi ɗum no ɓe wuuri. Mais vous me soutenez qui? So yii ɓen janngo ɗo, janngo hakkunde Allah, so yii ɗo Lamine Guirassy no wondi e général, an ɗa mari hunnduko wowlugol. A mari hunnduko. Ɗa mari ko hunnduko, min mi alaa ko. O Ceerno Maajo, o suka men ni ni. Mo mi yii no ari fulawa ɗo, suka men ni ni. On si on hannde yi'aama toon no baki to ma no doga ɓaawo kadejo. An ɗa mari hunnduko ko wowla, min mi alaa ko. O Kuruma ko yewti ɗe balɗe. Mi yi'i mo hakkunde Bambe to Kipe. Miɗo seppude takko ambassade Amérique. Kono oto wi ngi mi yiiri mo ngi, mi suusal mo yuraade. Miɗo anndi ɓe alaa gollude. Hay fewndo ɓe gollayno, miɗo anndi ɓe wata dogginde sifa ngal otowa. Ko hay mi iwa hewtutugol Allah ɓe ɗo, mi yi sorti makko mo waɗi on. Min ni waaw. Awa mo wuuray ɗo hannde ɗo ko ni fewndo ɗum. Jooni noon, an a wallata goɗɗo, a sutenata goɗɗo. Laamiiɗo Afrik o, kanko jeyi laamu, jeyi jamaa o, jeyi mbuuɗi o, kanko anndi ko waɗete, justice kanko jeyi, fof kanko jeyi. Si tawi a wuuray ko ni e ni, sele jamaa o. Sele ɓe. On alaa droit yennugol gooto ma. On alaa droit aybingol ɗo hay e gooto. Hiɗo mari droit noon critique. Mais argo wiya ni o wonaa dimo, o ko ɗum, o ko ɗum. Jamais. Sino pay ko miɗo yii ni ni no yenneede. Mo naati aybingol Labe fof en général. Hatta ɓe yenna mo mawɓe. Min miɗo waawi aybinde Labe fof. Miɗo waawi wiide Labe fof ko janfante. Min miɗo waawi wowlude kan. Kanko noon o waɗi ɗum ɗon thème makko. Aaden gooto, ma yimɓe 10, ma ko yona junngo tew yimɓe aybinira saare fof, région fof, an a alaa hakkil. A alaa hakkil, hakkil alaa ka ɓen hoore ma. Haray min ko ɗum mari ko mi holla. Si tawi ɗum Kon vrai ɓe. Wadadi Game men yiw 500 millions juuɗe makko. Tentini onon diaspora o. Europe fof. Mo be mon 10 euros. Onon Guinéen ɓe wonanɓe goonga, faalaaɓe e Lagine wonu goonga. Mo be wowla ko miiji, fii ko kafa ko ngo waalo o ɗaano. Ta niɓɓu weeta. Mo be 50 000 euros. Onon Amérique, allez, vamos. Onon kadi mo be toon 50 000 dollars. Jooni men terto menen Lagine ga, ɓay menen meɗen tampi. Onon Amérique e Europe, mo be mon 50 000. Watte juuɗe Wadadi Game. Jokke Sénégal, ñembe ɓe. No woodi no moƴƴuɓe, woodi moƴƴuɓe kamen kadi. So yetama woodi rewnuɓe ɓuri njowo laawol ɗo Nicaragua fi Amérique. Addi ɓe naadi ɓe ka mum, walli ɓe haa ɓe fof ɓe heɓi kaydi. Tawi woɓɓe no mari nawna ɓernde. Dari haa laamu ngun dépense plus de 200 000 dollars. Ɓen ɓe opéra, ɓe selli, ƴetti oto soodi jonni ɓe waɗi kaydi mum ndin e maɓɓe ɓe. Goɗɗo waɗani ɗum siɗɗo mum, mo jeyda hay. So yetama debbo pullo no wawi wadde ɗum holtako. No woodi wawɓe gaynuɓe, no woodi waɗoɓe. Ainsi ton cœur est fermé là, no woodi moƴƴuɓe, moƴƴinoɓe. Ɓen no seedi e foduɓe ar, ar, ya ha hewta nodda numéro ta ɓe ƴettata, ma feƴƴata. Min andina woodi ƴettuɓe ɗo nawnuɓe. Ɓe jeyda e. Ɓeya ko gaɗa, ɓeya ko gaani e. Ko fii tum mawɓe maɓɓe no andindiri e. Ƴetta on tigi, naɓa mo, yoɓana mo ɓiye, plus de 5700 dollars. Dépense a ɓuri ɗin ka laawol fii taw yiltite haa o naatoya. Ƴetta on jonna médecine. Ɓe dépense, état on daro yoɓa 200 000 et quelques dollars. Opéra on, danko on haa o ndikka. Ƴetta kaydi mum, waɗana on fii o heɓu kaydi. O jonne kaydi. Tawata ga hari ko oto o doginta. Walla mo hendo permis makko. Sooda oto wa wiya hingol lan hoore ma. Pullo Fuuta no waawi ɗum. Ko ɗum waɗi mo yoodike wi Labe fow. Haray o luuti. Ko mo Labe le waɗi ɗon. Aɗa waawi de Labe fow moƴƴa. Labe fow ko janfante. An ɗa mari hakkil. Wiyowo fow, fow wata marsude. Haray ko ɗum mi addinmi ɗo. Fii o waɗa 500 millions. Pet min mi landanimo. Tawi ko rimɓe. So tawi ko rimɓe. Ko goonga wonanɗo. Vidéo mon ne change rien. Commentaire mon ne serve rien. Wona ɗum o ñaamata. Mango feƴƴay woni. Nini mo waawi warbude mango, kanko e élément ji makko ɗin ɓe ñaama. Mais so jonnimo ɗin, gasa o waɗay ɗi projet mum. Ma mo waawi yaltude, o yaha e leydi go heɓa ko fuɗɗitora projet ji makko musique ɗi. Aray ko ɗum, bandiraɓe. Salmini on. Allah ɓeydu jam.